wana yaaja tan yaaja wa radio ko kono yaaja ko pullo wadani ko enen non o wi yaaja wajtan sabu ko yo wadi o don yo wadi tawmi anda ko badami koy doomum taw kanko wadi ko gandal sumi ala sumi yidi yaade toon haaluyde mi yidi haalde mi takkomo taw kanko buri mi gandal ay o hokka mi tobbe de pommi haalde o jangina mi pommi haaldude mi naata e makko mi haala goddo ara ko ni ha mbatten hankadi kanirde mbatta ligganade koye mumen hollum sabu ko yatana Abuja ne haala wodo radio Tijani Njaay ne haala e radio ko ko Yaya Ja pallewol fo Yaya Ja ne yobam ay ben yobam jango ummi mo tono fay tulti ay toni kala beedi jobde mo yobam radio go so goni wana Yaya Ja itay post mum wana won bo itay post mum ko radio go ko golli ko dum woni ko fewna radio go dum woni hankadi ko podden ko podden ummanade wana tan ko sabu Allah wadista wana tan sabu Allah wadista dum podden ummanade nde wanno so Tijani Njaay li ko ko en yobe lew tabantati ujunere omo yobe dum ay minne mami ardon walla mami jangoyde minne haala mi yobo ujuna tabantati walla tabandi ko so woni sabu Allah tan wiya sabu Allah tan dum hay so mo hay simi yahani ay dum non eden baawi dum eden pottum eden baawi ko buri dum eden baawi ko buri dum sin deddi ni liggaade leñol eden baawi ko buri dum kadi enen wobbe radioji be enen tan pottinade nde wonno pula kadi siyasi cagata eden biyete nanta tan hande wiite ko radioji mon kala mo naata he nanda ko wiya radioji mon di ay kelle monde pular mono tawno kanko pulo wima non fisti wadi ko anji kanko ala hen dum non wadi anji kanko ala hen dum non danko enen hatti so be goppi ha laabi so goppan tan mabe gaste men ngol so be gaste men tan mabe kefte e juude men bala ko tegi a jarama sirta a jarama aso tima jarama feewi min beltanimama Ousmane Dia yo Allah yoɓmo jar min beltanimama no feewi kadi ne haala ka ene waɗi fayida no feewi ndaw gonga jewte meɗen ɗe mbaɗaten ɗe yoɗe mbaɗ gandal ko gonga tigi ɗum kadi ko wasiya mo yewtiyankoɓe poti jogitade kala yewtere nde neɗɗo ina yewta ya taw yewtere nde ne loowi gandal a jarama no feewi min beltanimama hade meɗen artoyde ma jeen to ceerno Ousmane Dia jam hiiri ceerno Ousmane a hiire jam bisimilla so tawi a hettima toɓɓere men nde a nanta kam no feewi eyi mbimi bisimilla so tawi a hettima yewtere meɗen nde bisimilla ma konngol yeeso ma kañum sikkan ko ɓuri wadde fayde ko haaɗiɓe kaali ɗum ɓeydan mi hata ko seeɗa fate banggue joɗodiral meɗen e leƴƴi joɗɗiɗi nde yimɓe mbawata udditade e woɓɓe beele ɓe ganda hen beele ɓe mbawa yiide holko woni pinal men holko woni gonti men ha mbawen wodde to banggue maɓɓe no faami sa tawa yimɓe mbawa wadde hen saaha fof émission ngaji e ɗemɗe goɗɗe mi haali ɗum ñande ɗum noon kam ene woni hakkillam no feewi to banggue joɗodiral liɗɗi ɗo udditade liɗɗi goɗɗi ɗum noon ɗum kam woni min ko ɓeydanmi hen andi so mi muri mbo kam haaɗiɓe kaali ɗum tigi ko gonga tawde leƴƴi ko kodduɗi leƴƴi ko naftodiroji leƴƴi ko gurduɗi e saha fof ene moƴƴa wonde so tawi ɓe dañama wonde
liƴƴi keddiiɗi ɗi ko wayno soninkoɓe walla ko wayno hoddiɓe meɗen wolofaaɓe ala fof ko ɗum bonnata koko ngarɗinta radio tan koko haa jomumen kadi ɓura famde enen koye men ni holko gonɗen e dow men ɗum fof so dañama ko hundeji ɗi ngannduɗaa ko ballitoji kadi kono feewi ni kayne wona seeɗa jarama min beltanimama ɗum noon bisimilla ma e kettugol haa ɗo yewtere meɗen gasoyi fof so Allah jaɓi ceerno Gallo Demba Sow jam hiiri heewani ɗum nande noon ceerno a yiyani nde ɗum garim nde min kawri ho jaja on wiya haali ko taw heewa civil konngol e yeeso ma jaja goɗon wiya haali goɗo on bowa man sala taw jaja wina noon eyi so ardi ko e calmini en juuri serata kadi ruttade tan e jardema an bellam tedduɗo amadou Koubalde min calminima min juurimama min ñaganimama Allah moƴƴere min duwanimama kadi Allah hokke sago maɗa yo Allah hokke kadi woni jiɗɗa aggidarde mi darani ɗa limin woni ngoɗo raggi eyi ko wilinade mi nanani so Allah ko haala ko kawrimi tan koye baɗam Samba Kuyat so salminima au passage ina haala ɓe jaafomi noon mi wonani koye wawi koye téléphone ɗo min wiyata hewde mi salmini han kamɓe koye kuuɓal kono kawrimi koye baɗam Samba Kuyat ene haala wonko haali e ndi faati koye radio ji meɗen eyi ko ay hanki ñalawma hanki o ko manditare dendagal radio ji aduna fof kanji fof ɗi mawnini koye majji ɗi ciftori koye majji jogiɗen miijo noon tawde enen eɗen jogii hannde yewtere wiyete ko cakken peeje kadi radio ji tati ne ndenda ɗo wonde holko cikkuɗen radio ji meɗen ɗi enen poti waawde naftude leñol meɗen ngol tawa wona tan arde ñande fof tan eɗen kaala eɗen njaha tawa ko haalete ko ɗum woni ko Samba Kuyate siftini en naane yo wonna jewte taw ko dondiɗe gandal ko mawɗo meɗen Yaro Sall haali ko ndaw gonga radio ji ene jogii nafoore nde kadi ine wayno leydi kadi ya taw ko radio ji naftoji en e jokkodiral ɓeydude jokkodiral hakkunde leñol ngol e ɓeya meɗen e ko ɓeydi hen joni ko Ousmane Dia o wi so tawi en dañi udditade e liƴƴi keddiɗi ɗi tawa kañumen ene mbawa arde janta e meɗen saaha fof hay sinno ko yewtere wotere walla jewre ɗiɗi tawa enen daña e radio ji meɗen ɗi ɗum ne kadi ko hunde wallore ko ɗon jaranoɗen jiɗɗen wiide tan ko radio ji meɗen FM ɗi no ɗi mbayi hewde hannde ni e radio ji meɗen website ɗi no ɗi mbayi hewde joni ni holko cikkuɗa a faamide ɗi poti daranade tan taw ko darde lang taw ene fota wawde naftude leñol ngol taw wona a faamide ceerno Yahaya Dia siftini en ɗo ene naane e yewtoɓe ɓe ya taw eɓe gona heblaɓe no moƴƴi nde tawno konngol so rufi ɓoftotako ko ɗum tabalde so tawi radio ko tabalde so tawi ko kala ko ene haale hen ya taw ne garɗa ya taw ne nurɗa ya taw ene rewi lawol tawa ala mo ɗum gañata tawa ala mo ɗum ferguitta tawa ala mo ɗum ñigata e ko nandi hen ko ɗum woni mbadi yewtere nde bisimilla wallahi seydi Dia Allah jarama mi jetti ceerno Yaya Dia asili ko jaja kam ko haali gonga ɗum mi yanta ko yantan nade ko lawol ko ɗum mbimi ko gonga radio nde ko liggorgal radio kadi ko kutorgal jokkodiral hakkude liggi ko kutorgal kadi carwal miijoji nawwal haala to woɗɗi no wayno no wiɗo tabalde ni ko tabalde sabi firata seesa kono nanne to woɗɗi kada haala hen fof haal jam kono kadi sen ƴeewi radio no ɓisnande de yimɓe radio ko lowdi aɗa anndi yimɓe ko ɗum ko loowaɓe woni fof noon koko loowa e muɗum ko yuppat yimɓe ko basi ko kala koko loowa ko ɗum yuppat radio de ko hono noon ko loowa e muɗum ko ɗum yuppante heɓi yimɓe ko liggorgal jokkodiral c' est à dire ne wawa andude ɓe nganndodirano ne wawi hemnude ko heɓodirano ɗum heewi nafoore no feewi ina kadi kabaru walla information ɗo moƴƴi e leñol wona ganndugol ko yahata e aduna he holko kewe e aduna hen ɗum kadi ko baŋnge muɗum kono noon kadi ko gonga ɓuri moƴƴude ko wayno radio so tawi ina ara hen walla ina haala hen haade fof no heɗete
ko nanete to wodi ya taw ko gandude dum haala hande sabi kongol haala eden gandi no way haala ko labi ke ndiri bangi tan bangen wawi mujjinde hen bangen wawi bonnude kada kadi ko bara e gollo aduna ne wawi sellude safra kono kongol bongol sella fasa jamais ɗum noon no yimɓe mbiyan to woni konguɗi surtout noon ko fate ko din ɗum yiyanda so ɗum ɗonni kadi no uddi mbatteɗi no mbiɗen ni ne foti wadde jenki taw koko nafata rendo ngo walla kamɓe ɗo ɗum wona habaruji yan kono noon kadi e wawde kadi sarde miijoji jiɗaɗi waɗede ha leñol ngol wawa nangude hen ha ɓamto ɗum kadi nani hen ko nafoore mawde ha wona seeɗa jiɗa kadi e wawde kadi fulfinde yimɓe e wawde wona rafiije nde ko nandi hen ɗum fof e cadre information kono jiɗɗen wiide tan ko goonga radio ji ɗi hannde alhamdoulillahi rabbil alamina ɗi keewi gila e radio ji ete ha e radio ji internet ɗum noon ƴewde nde bonani kono e keewi fof gañani taw l' essentiel ya taw ko message ji ɗe ɗeɗo radio ji gilay diineji meɗen hay ko jiɗɗen haalde hay ko jiɗɗen wadde ya taw ko message mo ngannduɗaa walla kam ko ndenam ngal ngannduɗaa ko jogindinowa renndo ngo noddoo walla renndo ngo yo renndo no pintinde renndo ngo yo jangir sukaaɓe maɓɓe yoɓe cafru sukaaɓe maɓɓe sidi ko wayno ñakkuuje ne ko nanndi heen kadi ɓe mbaawa moƴƴinde koddigal hakkunde maɓɓe e leƴƴi keddiiɗi ɗi ko homo denɗam ndennuɗo no ko ni ko e so en ɓuraani ronkude leƴƴi ɗi kodduɗen ɗi par ce que tawen ɗumen e radio ji meɗen par ce que ɗum ko koddi tan jiidat ɗum koddi jiddodirat ɗum koddi gostodirat ndeke noon hay eɗen jañi kam e diine serna meɗen eɗen nganndi no mbiyen nelaaɗo wi wonde jibriɗi feeraani ene wasiyo ɗum e koddiɗo muɗum haa sikki ma taw tawi koddo walla kam nelaaɗo ne wasiyono yaadiɓe muɗum e koddiɗo haa ɓe cikki so tawi neɗɗo maayi koddiɗo ne waawi ronde ɗum ndeke noon koddigal ko hunde mawɗo no feewi kadi so tawi en mbaɗi noon koddiɗo kadi so yeɗaama kanum ne ma yeɗe heen ndeke noon tawi eɗen joɗondira ma jottodiral moƴƴal won hakkunde meɗen ma koddigal moƴƴal won hakkunde meɗen ɓuri tan ko neɗɗo kokkuɗo konngol fof e radio taw noddata tan ko leñol muɗum walla piiɗo mum walla ko ɓaddi ɗum ko woppa heddiɓe wanno so neɗɗo a mbama e huude tan so renaki o mettinata walla so renaki o jogantu ɗum ɗum noon mbasen ambude hay goto mbasen kadi herorade tan wadde tan woni herurude walla ko nandi hen walla wadde woni keerule hakkude yimɓe ɗum e ko nandi hen ɗo noon mbiɗo nodda bandam en ɓe fof surtout noon e enen fuutankoɓe eɗen poti rentade wone gueɗe walla kami woni ɗum ɗo surtout noon nder radio haalde heen wona haalulaji surtout hakkude meɗen ko fate laabi diine heen en mbiyanta ɗum no feewi ɓuren wadde ko renndini en ko walla ko jogindiri en ko ɓuren mawninde ɗum e ko serndi en ɗum kam c'est très important kadi ɗon ko hunde yawnde jontirade no feewi eɗen poti rentade ɗum e radio ji meɗen ɗe kadi ɗum nani heen e mbi radio ji ɗi keewi sinno ɗi mbawno wonde renndinde woni heen radio ji par ce que won diwan tawa guɗi ɗiɗi taw kanumen gondi wuro fof ne jogii radio taw radio fof fm taw heɗotooɓe ɗum ɗo ɗum ɗisi hawnade seeɗa ɗi fawdirde ɗum kadi so ɓe bentinanno ɓe ɓe daña wadde radio moƴƴo taw woota taw ne nafa ko ɓuri heewde mbiɗa sikki ɗum wata wadde fayida ɗum ɗo han joginoomi denɗam ko mbiɗa ɓeyde ko ngadduɗaa ko ɗum noon Allah jaaraama on jaaraama seydi Dia mi salmini ƴaƴaɓe tigi wonko ɓeydi hen kadi ha heewi e haalande nde daw goonga ko goonga ko yewtete ko ha tenti enen fuutankoɓe rentade laabi diine ɗe so dañiyama rentede kadi no moƴƴi ala fof ko ɗum bonnanta en sabi neɗɗo ene wawi ñamde tewu ha haara taw ngolani ƴiyam wonko neɗɗo wawi haalde diine ha puccu muɗum doga ha horto ha faamide taw ala mo tooñi ɗum noon a jarama ɗum ne kadi ko yiyande wonde fayida nde yimɓeɓe poti wattude haqqillaji men no feewi Samba ko yaade ko leƴƴande mbiɗa ɗum noon leƴƴande nde tan caggal ɗum jeeto yen Samba Ousmane eyyi leƴƴande mi salmini kaama Carlos Demba Sow mi salminimo mi juurimomo affaire andi enen ɓeydi yolde en tan sen kaali tan ha laaɓi ɓeydi yolde en
ko enen woɓɓe ɓe ne mbaɗo en